Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande aamde 1 siilo 2024. Ina hawre 18 dewo hoddayru 1445 fergo. Lim lebbi 2024. Hitaande ɓural, cellal e ɓamtaare. On teddiniraama ñalɗiire 2024 heɓotoonde e mbaadi kaayit. Eɗen ciftina huunde e joljole battorteeɗe. UNESCO heɓtini alkule fulfulde ko e jonde waɗanoonde ñande 28 colte haa 5 mbooyi 1966 to Bamako. E gardagol Amadou Hampate Ba e wondiiɓe mum. Ko Abou Dembel Mbooc mo Downdu wallifi ñalɗi aaɓnde, mawbaare, njeslaare, naasaande, mawnde, hoore biir e dewo hoore biir. Ko noon ne kay o wallifori lebbi ɗi, siilo, colte, mbooy, seetto, duujal, korse, morso, juko, silto, yarkoma, jolal e bowte. E ɗemngal Pulaar to Keer, Égypte. Mamadou Amadou Ba mahani Fulɓe galle baɗɗo janngirdu, jippordu e saal jeewtirɗo to Kucaala e nder leydi Mali ko 2013. O inniri ɗum Danki Gaynaako. Ibrahim Malal Sarr mo Cubalel Laaw e wondiiɓe mum naatni tappirde Pulaar Fulfulde seŋotoonde. Daawal ɗeɓɓande woni ƴiyal keeci binndol ɗo yontaaji hannde ndungti binndi kaayitaaji ko ñande 1 korse 2022. Goomu ngu katante leñol ardino sosi duɗal Pulaar Murtuɗo Joob ko ñande 18 jeetaɓuru 2017. Duɗal ngal yaltini defte tati. Taro tolno 1 ñande 9 duujal 2020. Celluka tolno 2 ñande 31 bowte 2021. E tolno 3 ñande 31 bowte 2022. E o tuma duɗal ngal woni ko e saatu deftere tolno 4. Caggal ɓetooji jawtuɗi, duɗal ngal rokkiri seedanteeje 357. Winnditiiɓe e daawal jaŋde 2023, 2024 ko 320 janngoowo. Eɓe peccoo e berorɗi jeenayi. Goomu ngu Idriss Alpha Sow ardinano, Ibrahima Oumar Kane, Kodde Diop e Mamadou Demba Wane dañani duɗal ngal kaayitaaji keptinaaɗi e nder leydi Farayse. Récépissé ñande 24 sappoɓuru 2020. Mamoudou Malal Gueye, lollirɗo Dooro Gueye, boobo loonde mo Saare Ndoogu, winndi deftere inɗe aadi, subbo e gunndo. Yaajini nde inɗe Fulɓe e firooji mumen, wejaande ñande 21 tataɓuru 2021. Mamadou Falil Sy mo Beelinaaɓe winndi deftere gannde hiisiwe yaltunde 2019. Kenorɗe oolɗinaaɗe e nder natal ñalɗiire 2024 ngal, maandinta ko joljol hitaande fergo. Diidi portiiɗi ɗi haako ñebbe ɗi kollirta ko poofte duɗe janngirɗe leydi Farayse. Jaaraama terɗe goomu ñalɗiire duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, kuɗol Kodde Joob mo Maqaama, e daande Maymouna Oumar Diallo, debbo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.